Nden duwaaw, ñaagoɗen on no wiide ko kuccan en ko, ene Allah ne waɗa heen futuro. Puɗɗoroɗen bismillahi arrahmani arrahim, gayniren ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Taw eɗen nanndiri, eɗen ndeeƴi, Allah ni dey, arɓe ɓe kadi, Allah ni dey, Allah newnana ɗumen koota e nokkuuji mumen e dow jam cellal. Ɗum noon, no mbiimi ni, bisimilla mon, oɗon njarno, oɗon njaafo. Jooni noon, Allah ni dey, hono Ceerno Abdou Diop, sakkitana en duwaaw, et ensuite payne golle meɗen. Allah jaaraama, jaaraama. Ko fedde nde ɓe cohli. Tiinnoɗen fedde nde yo nde heddo ɗo nde heddi ɗo. Woto nde dawru politique, diine o ne kadi, galleeji fof nawduɗen. Fedde Fulɓe Italie nawdi ko galleeji fof. Pullo ɓii pullo nawdi ko galle o fof. En njahata kadi ɗo diine alaa. Pullo kam koye diine tan fuɗɗori. Donc, kalif men Allah, fedde men nde, kalif men Allah, leñol men ngol. Ko woni Italie ko alaa bannge goɗɗo, ko woni e fedde Fulɓe Italie ko alaa bannge goɗɗo. Ko fedde Fulɓe felliti ko, wonaa ko waawi ko, parce que wonɓe ene mbaawi ɗum, won ɓurɓe en salaire, kono ko fedde Fulɓe felliti ko, alaa goɗɗo pelliɗo ɗum. Donc, ngal pellital yo jokku, yo duumo. Italie kam, mi woppaano Italie, mi woppataa Italie. Fedde Fulɓe Italie ko heen ngonmi, haa mi naata leydi. Mbiɗen ko kala jaltuɗo leydi ndi, on koko yowetee. Ina jarani mi lebbi 6 fof mi natta, mi arta pour naatde e fedde nde. Mi sohlaani ɗo fedde wonno hay buuɗi. Ina jarani mi lebbi 6 fof mi yoɓa billet mi arta ɗo pour mi naata heen. Kadi ko mi candidat kadi wonde membre d'honneur fedde nde, so en ƴeewi terɗe meɗen ɗe, eɗen njogii tergal ngal nganndanɗaa hoore ma alaa heen geɗal, kono lewru fof omo fiya. Min koye ɓe njeyaami. Mi yaafiima ko ittetee ko, kono lewru fof mboɗo fiya. Ɗum ko fedde nde, ko leñol ngol ñamli mi ɗum, ko fedde Fulɓe Italie ñamli mi ɗum, haa mi naata leydi mboɗo joganii ɗum nder fedde Fulɓe Italie. Ko bannge ɗemngal ngal, mbete ma Allah hokku en dañen ko wiyetee ko Académie Pulaar. Ɗemngal waawa ƴellitaade tawa alaa ko nanngiraa, wonaa ɓe mbinndira ni, ɓe mbinndira ni. Ɗum, so en njettaani ɗum, ko caɗeele. Naatde e Google Translate, ɗemngal waawa ƴellitaade tawa so mi yiɗii huunde walla tuubaako so mi haalde mum, so ɓoɗɗii, waawa dañde ko haala. Ngal ɗemngal yahaani. Donc, ko teppol. Ngol teppol noon itta ɗum noon ko fedde Fulɓe Italie. Ɗum mbeɗa jogii heen yaakaare. Wallondirde pelle keddiiɗe ɗe. Kono ko enen njogori dillude sabaabu. Mbaasen kadi yawde koye men, ngannden ko en fedde mawnde. Ɗum noon fedde mawnde jogotoo ko darnde mawnde e nder leñol he. Jogoo ko wiyetee ko influence internationale, hay pelle goɗɗe ɗe. Mbaasen ñoofaade ɗo gootel. Sukaaɓe ɓe yo tiinno ndaro, ñemmba mawɓe, kokkondira e mawɓe e juuɗe. On teskuya noon ko yiɗde eeraade, won ko njiimi. Woni ko welaani kam, mi teskiima pelle meɗen. Heewɓe so ngardiima catal walla ngardiima fedde, so mandat mumen gasi, cooɗiima haa laaɓi njehi. Alaa. Gooto e men fof yo tiinno annda ko wiyetee ko ressource. Aɗa waawi waajaade, aɗa waawi wasiyaade, aɗa softina, aɗa hirjina, hay dara famɗaani. Ɗum noon mbeɗa ñaagii tiinnoɗen, gooto e meɗen fof yo tiinno hoto woppu fedde nde. Ko mawnuɗaa, mawnuɗaa fof, hoto sikku a sohlaaka. So wonaani waajuya ma tan, wona wasiya ma. Tawtoreede tan njiyeɗaa, hay ɗum ne hirjini. Ngasnirtumi ko yettude banndiraaɓe ɓe fof, teeŋti kadi e goomu pinal ɓe ngollodiimi ɓe. So tawii won ɗo tawata yaafuya ɗaɓɓaama. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Mbeɗe ñaaganii kadi ɓe jogorɓe arde ɓe, nde Allah hokkata ɓe cellal, hokka ɓe kisal, hakkilantaagal, softeende, jokkude golle, haa ɓe njettina ɓe cikkaani. Allah jaaraama, on njaaraama. Allah newnan mo ɗum. Yo Allah newnan mo ɗum. Eɗen njooɗtina kadi ma newnan mo sabu omo anniyi. Ɓe ɓooyi yiɗde waɗde. Ɓe ɓooyi yiɗde waɗde. Heddi noon ko Abou wi ni tan, huunde nde so yontaani wonata. Ko hannde ɗum yonti. Vicenza ɓooyi yiɗde waɗde. Fedde nde catal kala mo ngarɗaa hannde ina yiɗi feewnude. Donc, o jiɗɗo feewnude noon, ala kulli haali, sahaa mum so ari tan totte walle. Enen fof eɗen mbiya kalif men Allah yiilirde hesere nde. Gooto fof ko jaggunoo hannde, yo ɓeydu jaggude ɗum. Annda wonde hannde ko ɓeeɗo njogii janngo meɗen. Kalif maɓɓe Allah fedde nde, kalif maɓɓe Allah fedde nde, kalif maɓɓe Allah fedde nde, kalif Allah fedde nde noon woni kalif ma Allah leñol ngol. Leñol ngol ko terɗe ɗiɗi tan pullo jogii. Pullo jogii tan ko diine mum, pullo jogii tan ko fina tawi mum, pullo jogii ko jokkere enɗam muɗum. Diine o nawri ko fof. Diine o nawri pinal, nawri jokkere enɗam. Donc kalif mon Allah, kalif mon Allah, kalif mon Allah. Caggal nde njettumi président Souleymane Ly, président sortant, e bureau makko fof. Eyi, min, mamin eto. Eyi. No mbirmomi ni tan. Yo woppu téléphone makko uddo. Donc, saha fof mo nodde, mo namne, mo kadi hollite, inchallahu rabbi. Parce que enen fof ko golle wonen en ɗo. Te kadi minen teskiti golle ma e nder fedde fulɓe Italie. Eyi, donc, mawɗo men kadi, président Gombe Pinal, ko noon. Mawɗo men Mamadou Ndiaye, ko noon. Mawɗo men Abou Ly, ko noon. Onon fof, mon nodde, mon kumpite, kadi mon namde miijooji mon, sikki alaa. Min mbaawa yaade ga mon. Ɗum ɗoon waawa wonde. So min njiɗi fewnude tan, fof min mbadda on e amen. Eyi, ko ɗum ɗoon min meeɗi waɗde, kadi ɗum kadi min kontinta waɗde, inchallahu rabbi. Minen nganndi wonaa jaŋde jogotoo leydi. Kono mawɓe nganndanɗaa ɓe hoore ma ko mbaɗɗon ko ɗo, doctoreeɓe mawɓe mbaawa ɗum waɗde. Miɗen njetta Allah, miɗen njetta on no feewi, miɗen ñaago on kadi duwaaw, miɗen nelda on duwaaw. So ɗum ɓenni, mi yiɗaa juutnaade e miijo mawɗo men Abou Yaya, won ko min njinnoo waɗande ɓee ɗoo yimɓe nayo, ɓe nginnumi innde maɓɓe, parce que ko yimɓe nganndanɗaa ɓe hoore ma, aɓe ndaranino fedde fulɓe, aɓe ndarani fedde fulɓe, aɓe kontina daranaade fedde fulɓe. Donc, Afi Vicenza ne yinnoo ittude teddungal faade maɓɓe. Donc, ko ɗum ɗon mi yinnoo waɗde, mi rokka Demba Gise, o yettina teddungal ngal, o yettina kadi ko Afi Vicenza miiji ko, hannde ne itta ɗum faade e maɓɓe. So ɗum ɗon gasi, ɓe nodde, ɓe ndaro, min nodda yimɓe amen, min ndokka ɓe ɗiɗo kadoji nganndanɗaa ɗi hoore ma, vraiment ko miijo Abou Yaya Niang, kadi Afi Vicenza jaɓi ɗum, parce que oɗon ndari ko ɓuri ɗum. Eyi, sikki alaa. So min dañino ko ɓuri ɗum kadi min mbaɗat. Eyi, mais noon, haa jooni tan, haa yeeso, haa yeeso ko laawol tan, inchallah. Njaaraama, merci. Eyi, on calminaama kadi laawol gonngol. Haa hannde ko yettude Allah tan e nelaaɗo muɗum, e yettude denndaangal banndiraaɓe ɓe fof. Kono no wiiri ni, haa ngati bottaaje koko ngari e ɓene mberta. Jooni paaɗen koye bottaaje. Sen ngayni wottaade, a nani dey payen e juulde. Hade meɗen artude ɓamtude batu meɗen. Kono no min mbiri ni, hono kamɓe catal Vicenza, a nani dey ɓe mbi tawde e batu ngu hawri kadi koye gasgol mandaaji, a nani dey yoga e ɗeɗo terɗe. Hono terɗe daraniiɗe, a nani dey fedde fulɓe ɗe. Hono président, secrétaire, trésorier e mawɗo goomu pinal. Alay sago a nani dey ɓe mbaɗa ñalawma o, ñalawma maɓɓe. Wona fotno wonde ko ñalawma fedde fulɓe. Sabu ɓeeɗo wonɓe ɗo heen ɓe ligganii ko fedde fulɓe. Wona catal Vicenza tan ɓe ligganii, ɓe ligganii ko fedde fulɓe. Kono kamɓe sabu maɓɓe a nani dey gomɗinde liggey o, e yiɗde liggey o, e anndude liggey o, ɓe ƴefti ko fedde fulɓe fotno waɗde ko, ɓe mbatti ɗum e dow koye maɓɓe. Ko kamɓe ndaroto, ɓe lotto fedde fulɓe, ɓe ndokka ɓee ɗoon teddungal, ɓe ndutta ɗumen teddungal e innde fedde fulɓe fof, e innde catal Vicenza, kono e innde fedde fulɓe fof iten. Ɗum noon, a nani de, eɗen mbiya Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Ko haalatenoo fof haalaama. Ko yiɗde wiyde tan, a nani dey, catal Vicenza jaaraama. Nde ɓe miijii ngoo ɗoo miijo, lomtaade enen fof fof, a nani dey hokkude ɓee ɗoo ngal ɗoo teddungal ngal min njiɗi hokkude ɗumen. No ɓe mbiyri ni, kala ko ndokkuɗen ɓe, eɓe ngari hokkude ɗum, sabu mbaɗni en ko ɓuri ɗum. E raɓɓiɗinaade tan, Allah jaaraama, on njaaraama. Jooni a nani dey, payen ma taw e cérémonie o. Ndariiɓe ɗo, oɗo woni Ousmane Sare. Ousmane Sare ko kanko woni hannde président section AFI Vicenza. Donc, Ousmane Sare, président, Abou Yaya, bisimilla. Ousmane Sare, président section AFIM Vicenza. Abou Yaya Niang woni vice-président section AFIM Vicenza. Donc, Cheikh Oumar Ly woni nouveau secrétaire général men AFI Vicenza. Donc, kamɓe fof ko weltaare, kadi eɗen ñaaganooɓe yo ɓe njogoro jam. Cheikh Oumar Ly, kanko yonti kam, secrétaire général. Eyyi, ko wonaa ko ɗum, min ƴettino idée, eyyi, gooto e maɓɓe fof, min kettana ɗum wutte, sabadoor e Seydan Fall, min ngara min ndokka ɗum. Donc, minen ñaagi Souleymane Ly, nde ngarata e dingiral he, ƴetta teddungal ma, rokkat ma ɗum ko vice-président amen, Abou Yaya Niang. Donc, bisimilla mo. Bravo, monsieur. Bravo, président. Sen ndonkaani, tawde yimɓe ɓe njiyata ko winndaa ko en. Bisimilla. Seedantaagal teddungal faade e hooreejo fedde Fulɓe Italie, Souleymane Ly. Catal Vicenza e dow innde fedde Fulɓe Italie ina rutta teddungal hooreejo Souleymane Ly. Gila ñalɗi e fiila lefol, gila ñalɗi fiila lefol hooreejo, ina teska darnde makko, darnde makko tiiɗnde. Gila ñalnde o fiila lefol hooreejo, ina teska darnde makko tiiɗnde, yahdude e pellital ngam ɓamtude fedde Fulɓe Italie. Ko ɗum jeyi sabaabu fedde nde ina rutta teddungal, ina ñaaganoo mo balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Vicenza, ñande 18 6, hitaande 2000. On njaaraama. On njaaraama. Konngol, ruttude konngol ɗo kam alaa. Mi alaa ko mbaawmi hannde fawde e ko kaalnoomi ko, kono haade ɗum ɗo ko yettude Allah, yettude Fulɓe fof no woorunoo. Ko darnde nde koko waɗa. Kanko Abou Yaya tottuɗo mi ɗum ɗo, ñalɗi e ñalaaɗe en mbaddi ɗum ɗo hen Abou. Ñalɗi e ñalaaɗe en dañjaama e nder fedde Fulɓe. Donc ɗum ɗo min no fedde Fulɓe Italie rewnude junngo Vicenza, ummaade e junngo Vicenza, rewne fedde Fulɓe Italie faade yam neɗɗo am min. Allah ne anndi hannde kanko Abou oɗo omo hande ko ɓuri ɗum. No mbirmi ni, sabu fedde nde hannde ko waɗi heen ko ne heewi kanko ne. Oumar Ndiaye oɗo gila naane haa jooni. Sa wi ara, kanko ne ko noon. Sa wi ɗo aɗa limta yimɓe, a yaltaani. Allah jaaraama, on jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama. Ɗum ɗo ko min konno waɗande ɗum fedde nde, ngam teddungal ngal mbaɗan ɗon kam addude nde. Allah jaaraama, on jaaraama. Merci. Vicenza kam, sikki alaa, minen fof min paarnorto ko mawɗo amen, mawɗo men Demba Sidi Gise. Min personnellement mi alaa ko kaalmi. Eyi, ko gila Rome, kanko wonno njaatige. Vicenza ɗo, min ñaaganto mo tan ko yo Allah juutnu balɗe makko, yo Allah hoya tan. Allah humpin mo hay dara. Allah juutnu balɗe ma, juutna darnde ma. Yo Allah hoya dara. Ɗum tan min mbaawi ñaagade, min mbaawi ñaagade ko ɗum. Donc, Abou Ly, ngara Demba Sidi Gise rokkuma teddungal ma. Donc, Abou Ly kadi ko même chose, ko yimɓe ka, ko gootum tan. Seedantaagal teddungal feede kalfinaaɗo ngalu fedde Fulɓe Italie biyeteeɗo Abou Ly. Catal Vicenza e dow innde fedde Fulɓe Italie ene rutta teddungal kalfinaaɗo ngalu Abou Ly. Gila ñande o fiilaa lefol kalfinaaɗo ngalu, ina teskaa darnde makko tiiɗnde yahdude e hoolaare ngam hisnude booñ fedde Fulɓe Italie. Ko ɗum jeyi sabaabu fedde nde ine rutta mo teddungal, ine ñaaganoo mo balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Vicenza, ñande 18 lewru jeegoɓuru hitaande 2020. Eɗen njokka golle, donc eɗen nodda mawɗo men président goomu pinal, e Wuri Joor. Teddungal makko ɗon ko Alhaji Demba Wan. Ousmane Ly, saɗa aɗa waawi arde tawtoɗaa ni. Donc, ɓee ɗoo tan, est-ce que won mawɗo mon leydi Pulaar? Won mawɗo mon leader pulaar, so on mbaawaa tan min nodda mballuɗo. Il faut attaquer. Eyi, seedantaagal teddungal fayde e kalfinaaɗo pinal Fedde Fulɓe Italie, Gori Dior. Catal Vicenza e dow innde Fedde Fulɓe Italie ina rutta teddungal kalfinaaɗo pinal Gori Dior. E gila ñalnde o fiilaa lefol kalfinaaɗo pinal, ina teskaa darnde makko tiiɗnde, yaadunde kadi e pellital ngam caafe pinal njaynoo e Fedde Fulɓe Italie. Ko ɗum addi, jeyi sabaabu fedde nde ina rutta mo teddungal. Ina ñaagoo kadi balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Vicenza, ñalnde 18 lewru jeeɗiɗi. On njaaraama. Merci, a jaaraama. Jaaraama. Ko kanko woni moteur AFI, donc ko secrétaire général. A yii, enen fof enen mbaɗa ɗum contribuer, donc ɗo wona Serigne Doore, bisimilla ma Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye, rokkata mo teddungal makko ko secrétaire général section Vicenza. Haa jooni kam secrétaire général, wona vice de. Bisimilla ma. Mamadou Sall. Donc, Mamadou Sall, bisimilla ma. Min mi alaa mo jaafo. Seedantaagal teddungal fayde e koolaaɗo kuuɓal Fedde Fulɓe Italie, Mamadou Ndiaye. Catal Vicenza e dow innde Fedde Fulɓe Italie ina rutta teddungal koolaaɗo kuuɓal Mamadou Ndiaye. Gila ñalnde o fiilaa lefol koolaaɗo kuuɓal, ina teskaa darnde makko tiiɗnde. E darnde makko tiiɗnde e yarlitaade, eey, e yarlitaade e pellital ngam mi alaa lone noon. Eey, eey, ngam huufde Fedde Fulɓe Italie. Ko ɗum jeyi sabaabu fedde nde ina rutta mo teddungal. Ina ñaaganoo mo balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Vicenza, ñalnde 18 lewru jeegomuru, duuɓi 2022. Ndiaye, a jaaraama. Eey. Emin ɗum ɗo kadi ko message wonande sukaaɓe ɓe. Eey. Neɗɗo golli vraiment haa dañi ɗiɗo reconnaissance uji, ko message faade sukaaɓe ɓe. Donc ko golle tan woni ko nganndanɗaa ko poɗɗen waɗde. Donc sukaaɓe ɓe, bisimilla mon onon, on njaaraama, merci. E banndiraaɓe, njaafoɗon tan mi haala heen seeɗa. E sikki alaa ko welamma tan, sabu ko e huunde nde ngannduɗaa hoore maaɗa min mi jooɗtoronooki ɗum. Kadi wonaa huunde wonde obligatoire, sabu min ko mi jokkuɗo golle tan. Kamɓe ɓeeɗo noon ɓe ngannduɗaa hoore maaɗa lenngeeji ɗi noon tottiraama woɗɓe, mboɗo faami ɗum ɗoon. Kono min hayre ko mi jokkuɗo golle, min hay sinno mi waɗanooka heen, alanaa kam hay caɗeele goote. Sabu mi suwaa tawa e tottirde lenngeeji ɗi. Donc haa jooni ko wiɗon tan, Allah jaaraama, on jaaraama, sabu ko huunde nde ngannduɗaa hoore maaɗa, sincèrement, min mi jooɗtoraaki ɗum. Mboɗo anndi min ko ngollanten koye meɗen ko, ko leñol men. Hoore men ko waɗi fof ko hoore muɗum kadi waɗata. Sabu ko leñol men, pinal meɗen, ko ɗum woni ko paarnortoɗen ko. Leñol men, pinal meɗen, ɗemngal meɗen, so tawii ngal maayi, enen ne en maayi. Ko ɗum woni ko nganndirten, ɗum woni identité meɗen culturelle. So a yii eɗen ndilla heen, ko ɗum ɗoon woni ko ndilleten ko. Ko goonga ko nanaten caggal ko, walla leƴƴi goɗɗi ko mbiyeten ko, ɗum fof haɗaani en, en mbaɗaani découragé, eɗen njaari yeeso. Enen njiɗɗen tan ko yo yimɓe ñemmbu heen, njiɗɗen tan ko yo sukaaɓe ɓe ñemmbu heen haa njaaren yeeso. Ko oon ɗoon bannge njiɗɗen gollaade. Aɗa men tawa faade Bottari. Mbaɗeten ko yimre feddam. Hannde wonaa yimre Fedde Fulɓe Italie. Ko feddam. Feddam, ngannden holko woni feddam. Teddam wonaa giƴiraaɓe rewɓe e worɓe yaadiiɓam, sinndidiiɓe, fijjidiiɓam, alaa, wonaa ɓe ngoni feddam. Feddam ko ɓe njiidumi faandaare, tawa ko finɓe, faamɓe, daraniiɓe leydam, ƴoƴɓe, muñɓe, wittooɓe ganndal, ko ɓee ɗoo ngoni feddam. Peŋɗe goongaagu peŋen, kumam binnagal e majji kumen, juuɗe makko e koyɗe kaɓɓen, jammbe koccen, petalaaji mbakkoɗen, silemaaji belɗi ceeɓɗe juuɗe men tamen. Hetto. Jammbe ɗe ko dunndu majjere, peƴƴen, kiifen, nduppen, wona boowal, njooɗoɗen, kaalden, kawren. Petalaaji ɗi pellen ko konnguɗi guurɗi juumtuɗi nanten. Silemaaji ɗi tamen ko kuɗi binndirɗi, mbatten winndude e wittude, ñiiɓen. Yo Allah sel en, semmbin en, wutte ndimaagu o ɓoorna en, simir cuusal o sakkana en, paɗe peltal koyɗe waɗana en, laafa maa kaala mawnikinaare itta e koye men. Yo Allah rokku en no kootuɗen leyɗeele men, haa ndeenen nayi men e nayeeɓe men, kesiri tawta kiindi e nder paaɓe men, haa luji e ɓuji kuuna e diwnuuji men. Allah yurmo yaafo maayɓe men e maayɓe juɓɓol men. Allah, Allah, yo gel wonde. Demba e kebbi.